Bandiraaɓe hettiyankoɓe, ganduɗa télé meɗen mbiyeteɗo Amani TV e yewtere men wiyeteɓe Ferɓe Lawol. Hande kadi en dañi koɗo ganduɗa ko koɗo mawɗo, kanduɗe kadi e waɗanede, sababude koye goto e Ferɓe Lawol, kankone ko heno jeeno. Hande jiɗɗen naade Ferɓe Lawol koto banggal yimɓe men ɓe ganduɗa ɗaniyankoɓe, surtout hunde wiyeteɓe jamanteruji. Hande noon ko goto e mawɓe men gutunoɗo e mabɓe, ganduɗa ne wiye mawɗo meɗen Demba Sacky Sy. Jeeya wonde ko ndulumaji ma won mbi ɗon, sa wi ndulumaji tan woni serdu, kono min kaɗmi tan o jeeya ko ndulumaji noon. Mawɗo Demba Sy, calmina bandiraɓe heɗiyankoɓe wonde yewtere meɗen ganduɗa wonde Ferɓe Lawol, ɗum noon bisimilla. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Moutar Moussa, mi weltima e noddago ma ngo. Ko adi foof sa wi ndulumaji hanuɗon, sabu jiirima ceeri Baba ko taƴende magal. Allah ne andi min neɗɗo meɗani namnademi to jeeyami, mbimi ndulumaji dem, mbiyan tan ko ndulumaji. Wan noon ndulumaji dem ɓe funeɓe fo jiidima jiidi Baba. O wimma noon toro Baba nani ga, ɗum woni ɗo hakkude demɓe funeɓe. Ɗum noon sa wi ndulumaji tan a gayni haala ga. Eyyi hande noon addu en ɗo ko affaire an noddi kam. Mbiɗa aɗa yiɗi haalanede affaire jamanteruji ɓennuɗi ɗi, nde tawno ko wonkoɓe pewne leydi ndi. Neɗɗo noon sa namno ɗum, a namnima ɗum ko andina welto hen. Eyyi min mboɗo welti e ko namniɗami hol jamanteruji. Eyyi ɗum noon mbeɗa andi joni en garare ngoɗon lefol ngol ganduɗa, mbeɗa andi aɗa wawi waɗade nguɗon puccu. Goto e mawɓe meɗen yo welde Allah woni mum, wona e maayɓe juɓɓe kala, biyeteɗo Soule Niane, ganduɗa wonde ɓe mbiya to jeeya ko bow, ɓe mbiya o jeeya ko taw, kono sen mbi ko bow tan jeeya. Eɗen gandi kadi koye goto e hoorenoɓe ceerno Amadou Boynaji, yo welde Allah woni mum jeeya. Ko kanko haalanimi haala ma, gila en jiidani neɗɗagal ma e peewal ngal Allah waɗanma wurdema kadi e jamanteruji. Goo hanki yimɓeɓe nde ummi faade jamanteruji, mawɗo Demba Sy e ley ɓe puɗɗorima wonde Côte d'Ivoire, wiyeteno Ségala, ɓe hen pokkiti payi ha ganduɗa wonde Sérélé won, laabino en jokka wonde ha jettoya Zaïre. Ɓeeɗo yontaɓe ɓe ganduɗa hande mbaɗi hunde ganduɗa wonde e leydi Sénégal, yimɓe naftorima guila e hôpital uji, ha guila duɗe janguirɗe, ha e ganduɗa wonde ɓe maahi poste uji. Ɗum noon gueɗe kewɗe mbaɗaɗe e cuuɗi men nde e leydi Sénégal, ko naftorno ko laamu fanno wadde waɗani, ɓe duusi hen laamu kamɓe en ɗam mabɓe e bandiraɓe mabɓe. Ɗum noon holi ɓeeɗo ɓe ganduɗa yontaɓe fernoɓe lawol, ganduɗa yimɓe naftorɓade hande mbiɗen ko yewtere meɗen wiyeteɓe Ferɓe Lawol, ko ɗum tagui ganduɗen hande. An mawɗo an e mabɓe onon pertuno ɗiɗon laabi, hoɗe ɓeeɗo yontaɓe ɓe gurda hanki e fernoɓe laabi ɗi. Eyyi Moutar Moussa jarama. Ko adi foof jamanteruji puɗɗi ko lagine, lagine adora taw. Est ce que nde umma lagine noon fata Côte d'Ivoire. Lagine e Côte d'Ivoire e Sierra Leone. Nde Congo fuɗɗi yeeheede, Congo ko 4ème position. Mi gaduri ko lagine ndewni hen Côte d'Ivoire ewa rewni hen Sierra Leone. Sierra Leone kam e Guine ene wayno ko gotum tan, sa dawi to tan to mbaltoyta. Ɗum noon sa namnimama mi Ferɓe Lawol ɓe ene wela kam, saabu ɓe kersinani jamanu o, ɓe kersinani saha mabɓe. Ko adi foof Mor wiya ko mawɗo meɗen cuballo ne wiye Mamadou Demba Sarr, kañum woni toon jaatiki jamanteruji ɗi, tawde ko jamanteruji namniɗa. Eyyi jamanteruji mawɗi ɗi tuggi koye Demba Konnaté en. Eyyi Demba Kaari Yalla on ko mawɗo yontaɗo jeeya ko horko ƴeere. Eɓe kewi sen mbiyeɗen limtaɓe ta men o wawa gaynude ɗum. Eyyi Demba Kaari Yalla ne jeeya hen. So tawi a yeehi horko ƴeere, so tawi a yeehi ko wayno Semme en, ma taw ɗon ko wayno Alhaji Moudou Soro en, tawa ɗon ko wayno Ali Kadiata en, tawa ɗon ko wayno Walel Dieng en. Ɓeeɗo kañum en kadi ko Ferɓe Lawol, mana sukaɓe ɓe ji ndewi hen,
de tawno mawdo wirete yo moddu hmm dum bel sukabe ne jey nyemtina yes beedo non ko mawdo moddube hmm e so tawi en jey ko wayno polel jawben hmm tawen ton ko wayno ganyaado korere en hmm samba njayen bundi andirede samba habi hmm polel ayana mabelien hmm e waabe non ebe kewi sen biyeden limta tan tardat eden jetta do non Umar wan ko biddo e polel kadi ko biddo mo hersinani barwan e barwan biddo mo hersinani do jeya ko misudo men ko gido men e gila jibina won ko firti min wiyatama lomde yettinam est-ce o ari birosibe jallo marsandis goto ne yettinam ha joni biam ko lomde yettinam Touba wo wi kala gaddudo marsidi hono hokka dum $5000 moddi $5000 on sa hawrta ko chapan nay million est-ce que o wi o mo susiade do susa o jetti avion o yi ha yettinam on sa jiyaado yettinam fo tawde ka balejo be mbarete est-ce que be mbimo hol ko aduma ga o wi adima gaton ko nani yettinam o ari waddi visite ayo biddo no way ari ko visite leydi ndi ne welimo inde ndi ne welimo o funtibe o soodi tapiji wi on nawta mel yimbe be ne jiya ko ummi Vietnam dum non woni kanko Umar wan biyan non ko lomde Vietnam o jiya ko polel jaw polel kadi ko wuro wango fayida e der gure de kadi ko yimbe dan yango be gondo eh joni non so tawi en fati horko jere en kalino demba kar yalla kono alay sago memen ko wayno bu mamadou en memen ko wayno samba jari miñi ko memen kadi ko wayno ousmane amar hammar mo djugal parti ala horko jere wawa innede ta fofu njay hala dum waga e dum non do eden bawi hanude do horko jere sugabe sugabe nen ko wayno nyaari samba dayen kono tawde ko mobe tan biida en kal gombe kalen mawbe be e fernobe lawol be e fernobe lawol be e joni non sen jehi ko wayno yalla tawen ton yaya o don wiyeteno Abdoulaye Oumar Sawaraki e yaya mawni ko yaya huddu be ko yalla nabi balbe fernobe lawol jeyabe en jeya e adibe be e sen denni ko to wayno gurel dara tawen don jontaade jonaado beteede Bokar Mamadou Elman burdo andireede Bokar Si jamanteeruji ne kaale o heedata hen caggal dum do fo non mbodiya ces fo merde ko merde Dakar tan te elle do semme don elle biito Abou Semme ker ko don jeenode e on ko suka be sa wi dum suka be ka gassa Abou Semme nan don Basir Dorli nan don wonno ko député Alassane Li wiete deje gollo Seydi Li enni kanko hôpital dem dori non mawdo mama salwiyan non Alassane Li kanyum fami joni non sen biyen kaldu dum en kal suka be en jetu ko kono biida non cide cedel fof ko merdo bogge eh jue ko kalten do ko fof ko merdo da ko yero bas dal jonti kan wurso soge dinde sile gisi eh ala sagu non e kale c'est normal bismillah sabu teddini jamanteren neddo ne danya tawa wadani fayida e danyal kambe be danyi e paye dini e dañale sabu sayidi mbiya tor wiyama sile gise tan ene anda holi kanko neddo ne daña wasa fewnude wasa fewnande leñol mum tawa dañal ngal hatti koye makko kañum e hore mum kono non sile yala sile ko ngur wurtudi leñol lamini leñol ngol fof o sañanno adan premier makko o sañanno ko lagine kono non tawi cañu wawa jogade mo kanko wallahi ko yer samba sire bas divina ko 1931 mo hecci mi duubi tati sire divina ko 1936 bodo hecci dum duubi didi e yo jamanteruji di be do ko innatebe gande he jeya
kadi koy ñemtinteebe be dum wadi neddo wiyede so mawdu ardima yo war ko moddi so suka be ji defta hen yero basen sile gise en wayno mudo soro en ko wayno hono benne kewi dembo oldu panje dembo oldu dembo ummu mamud dembo walla biya mu dem mamudu umbo bonko o jogi fo ko yimbe jeyi kadi so sada mala ro heb kalisma so mi so ari do joni so mi yetti ho yettima tan mi ari sal min demo etu junna chafanay walla no gaso tottam tan mi dogan mi faata galle mofde o watti wiide me dembe si jotan giyam mi tetata so mi so min so hokki kam kaliso min jodi mi jottima sa fo tan we dembu ma roko ujunna didi roko ujunna kalisam gasa halaba jondo watti so hokki kam dem wiya mi e mbodar wiya la la jodi dembu ma mi tetata garam ko neddo jonta do jodo ngurdam paske ko jogi fo ko yimbe jeyi wurdi e yimbe walli yimbe alama wallan dembo do alama wallan eden jettam eden nyaagono Allah kadi mawdu men wi Hamadil Dia yalla yurmu dum yaafo dum koy mawdu fulbe jeya koy jaman teru ci jeya parce que e fo eden jetta Allah eden jetta dum en e ba so dum benni den dori en gaynan dum e bismillah dawda ja wurdi andirede dawda nalla ben en yero basen perdi lawol ngul e dem soko men be fuf ko hen jeya dum non Allah sago no bi mamini wuro fo tan wodam mamdan hen en mujji hen e wodam memden hen seeda ay tabarikalla joni heddi ko ha do joni sa hay sen naati lewdi mari ben ganda bibbe fulbe soni ko wonno be van be fayide goddo lenyol gal ganda be dari medan mabbe hande heddi e jaman teruji gadani di ko biyetede yero acc mi dem ko yero toksil kanko yero bas be bay ko no funebe ni nyande yero bas rutte jomum hakilaji di ndi be be noddanim minen fo amin go ya boy tan bi mono kam on telefoni yero aj be biyala yettumi telephone tan noddu momi direct yon non ngon mi non artirde hakille makko bi mbodu wiyam ko jiida fo ko Allah wadi jomirado ko roki fo o tetat ko mo hedi ha boy bi mi ganda Allah wadi hajande jiyaado Allah ruti may jomu wi holon bi mi yero sam sire bas wi mi gayni fo garam adeye kuno makko ngon yero aj kanko heddi hande jaman teruji malidi e biyetedo Umar Torod mabbe fo jihi ko ko yere ala wallahi ko yase garam kono won ko wada non bismillah Abdul Wahab Musa Saliso jodi ma hundi juri o won ko wada jaman teruji di won ko mbadi eden jetta Allah eden jetta wallahi e kersinani en e dum non hokuma ko ngula e ko bida ko won ko be mbadi be kersinani en goku sen kali wonde dembo woldu banje ma won min e lanyal gal beedan ma mi hen e ganduda yor hammo wuran ba wonde wi yihi hoda dembo Swiss tay don wonde sire dembo doro en wonde jom sudu mudum ko kodde en wuri en heedi en den guran ari wonde yetti salminimo o wi holi o gudan mi kam de wi dido noppi bodeji tan ciwi en andi o do kam ko pullo wi holi o ji adal wi o do de ko bamba wi bamba de so are galle fulbe are ko galle mudum wi kala ko woni galle he ko enen dindi sana jom suudu mawdum dum sari hadi en dum yalla ko gon kanko wi non eh o dum non bismillah ma ko kanko wi non gudan bi wonde won don ha are wayna don ne fari fraise o noddum wi wonde guran wayna wi dum do milongaaji didi dum do woni arsige ma wi jango non sire dembo torum bo ganda wonde gondo dum gaccata do wi wonde hadama yaade jango mi tottuma milongaaji didi jango nana mi sodiri sire oto biya woni burni sire douma ala sire ko men juuna be fotore ganda kala taymi do mam sodan oto dum non hadama nabe dum jango ara dum do fu ko nuuda mangam gal Allah rokki dembo oldu banji Allah badi bo wonde gal do gedal kete ko biida ko mawdo goto bo wurno non wi wonde Amadou Hafsa kam en jeeda teccane wadi ben biyanno Amadou den wurno ko jomnyaaji o wonde demba kala ne nyaare jidda neddo danya e makko hunde wi wonde kaari ko neddo bolle fuu o on bamti may do dem be mbi kati wodi on mawdo ne halnami wonde o do Abdourahim Agni maton yid nadde dawrgul arde jingna do mudum Alsan Agni be ngari be calmini mo do nokku makko do be calmini ha sare haaji o wonde jingna do meden Alsan wi mo wonde dem oldo wi an hande genar e bosoy fuf nokku ma
kono enen koye gena tirtotoɗen ko ɗon jiyaɗo Allah ko jiɗɗo nadde e dawrugol hande mataw ko ɗum wonde ko sohli joni on mbeɗa yiiɗi wonde anne gona jeyati ko makko o wi wonde bisimilla ma mi jaɓi ko mbiɗa ko kadi mamin ballodir saabu nde wonno kamɓe dilloɓe politique ɓe ko taaɓe ɓole ɓe jogui taaɓe ɗe ne joori kos kala koɗen jibini ko garɗo addaniɓe ɗum noon mi jaɓi wallodirde makko ɓe mbi on jiyaɗa mawɗo on halnami kanko mawɗo ganda Amadou Déme o wi wonde Alassane Agni yor yallah yurmoɓe yakoɓe kamɓe foof ummi wonde ne yaaha woodi ko itto waɗe junngo muɗum o wi min ko jibinami faade joni ko gandumi ko rokkude mi meɗa rokkede an woni hoɓe goho ɓiɗɗo pullo dokkuɗomi hunde o wi min gomin tan ko junggam heede dow junngo heede less ɗum noon ko mbiɗa ko Déme oldi ko moƴƴo wonde ko neɗɗo mo ganduɗa mo honum ala hono to banggue neɗɗo ma no mbiɗa ne ciire ceelel foof ko mairie ɓogge yorobas heewi mi anda beele dañɓe kaaƴe ɗe foof ene keewi e jamanteruji kono haare makko ɗe ganduɗa wonde nde ɓe mbiyata wonde mata a dañiɗe yorobas hakkude makko ceerno Saydou Diakou e leydi e ɗo hayre kam ande o ɗuuni ɗum ne holno wayi eyyi nden hayre ko waaji goto ne wiye Hamma Hamma Baylo ko baaɗi ko Wourossogui naajo kañum hemno hayre nde halaga ne heewi detail mini mi natta hen kono noon o dañi kaaƴe ko wona nden tan kanko ko Allah teddinirimo jama kanko yero Samba Siré Bass ko arsigi makko saabu mi haalnima ko 1956 tawmomi Sefa Dougou 56 min jiitodiri min ceerdi ko 2016 duuɓi capanɗe jeegom ko jiiɗa juuti fof noon gongane hen ɗum noon hayre nde sen jiiɗi goppen ɗum eyyi kono eɗen gandi kadi on gueɗal ngal waɗi taarde no foti ɗum settade yewtere ɗeniyankoɓe waɗanode RTS ko kanko waɗi sababu yewtere nde woodi ɗum ɗon kala ko waɗi waɗi addi haali haali kala ko neɗɗo waɗe moƴƴere professeur Saydou Kane yo weleede Allah woni mum o yiɓaade taarik cakkitto soa windede moni fof e anndu ko golli ɗum ɗon kanko noon tuufere kadi nde waɗen leñol ngol kanko yorbas to bange yewtere ɗanniyankoɓe kanko wi ene hani waɗede o wi ɗanniyankoɓe gurdam mumen hani waɗede ko deftere kono noon o yiɗi mi sikkini o waɗino deftere nde kanko yerbaswaɗi deftere gurdam ɗanndiyankoɓe nde saraki yimɓe ɓe noon nde tawno aɗa anndi aduna ɓe jiiɗat ɗum ɗo tan ɓe jaɓa ɗum ɓe calo so neɗɗo woni jontaɗo yimɓe fof jabdata ɗum kono kam haala ka ko goonga gurdam ɗanniyankoɓe hani waɗede ko deftere pour aroɓe timtindo hen nde tawno minen joni minen ne wonɓe min timtindo wonɓe min timtindino ko wayno ɓe mbimami ɓe joni Demba Kaari yella en ya Allah waaɓe hono noon ko kamɓe gardino minen ne kadi min dewi hen yero Samba Siré Bass 1956 mbimami min jiitodiri kono kanko ene wayno nde woppi demal tan o naati koye kaaƴe woppu demal tan ala ko liggiso wona kaaƴe adori ko laguinne o reftini hen e Sarlion kande o fuɗɗi yaade kon kanko yero Samba Siré Bass o war kanko o wonani Côte d'Ivoire e damaji Côte d'Ivoire ɗe o wonani e damaji Côte d'Ivoire nde o ummi Guiné o woni jaatigui yimɓe Sarlion Allah ittimo ɗon tan no fayti ko kongo hankkadi tawi kongo feeñi eyyi joom hoodere noon ɗo yeehi fof tan ko ɗoftaɗo eyyi kanko ko yimɓe ɗofti ko kanko moƴƴini golle ɗe kadi nde tawno nde o dañi nde adi nawdude koto mabɓe so Allah nayima Wourossogui tan Sara Ly nde tawno ko ɓiɗɗo moƴƴo ko adi ko jontaɗo o wiso o wi ko neɗɗo woni ha sidi ko fof so ari Wourossogui tan yiɗani yero Bass tego gonomo wawi noon wiide kamo wawi wiide noon wona ha sidi o wi kala ko gonɗa ha sidi sa ari Wourossogui tan yiɗat yero Bass saabu yero Bass dañ hunde fof dañi nawti Wourossogui ala fof ko waɗani Wourossogui ɗum noon ko teddugal manggal wonande wuuro ngo e wonandemo saabu ɓiɗɗo jontaɗo ko ñantugal wuuro yero Bass ko ñantugal Fouta foof ko ñantugal Sénégal foof ha joftinone wuuro ɗo jeeyaɗo e ɗum noon Moutar Moussa Ndiaye
yero sambe sire bas ko mbino mami nane ko tan ko dum merton da ay si lay gisi e ko ton paden e yero bas be do ko jamanteruji mawdi pewnudi hunde ni si lay wurni leñol mum fof dum kam ja yarani hal mon fona andi dum yero bas ne ko non ko dagno fo nawri ko leedi mum andi kadi sa teddi wuro teddindi sa teddi ni wuro tan wuro teddin ma umuri umuinira don joni lise on adibe mo jibinede wuro sogi do kadi pewni hunde wuro ngo ko wuro wan ngo fayida kono Allah hokki teddu gal gal ko kango umuinira lise yero bas sukabe nan don janga dum non eden jetta Allah wallahi yen boy yettude mo ayo en jetti Allah mutar Musa Ndiaye e do meden di mawdo dembo sikari mam tuttuma kadi wonde meden en ndiyam jara pour kadi baawa jukkude ey ko kanko mawdo yoro basto biidaani o do saydu di yen fu mahro kabe fuf be sayru mayram di ey ey on de ko dawalil kono ko njaati gi yimbe ko makko ko wondi ko haawnaade saari atay mo wonde yimbe bi ami suyama sayru baran suyama kam biira wona gom wurel bol puurel jogoto dum ne kadi yalla yurmo ya fam ko dendam ko bandi so jammari yew o wadde ko simsel bol puurel sora lestabe est ce que mutar ndiaye en fo rewbe don ne en jaade kumbarwa en o wadul men remarque so weti tan wi ma andem yimbe bi awmo don so sa haali tan tan wi madde taw ko memdum Allah wadi mo ko danjo jontado jankinido kanko Saydou Mayram di samboy e wurte dum o mayde dum aduna non o itta watta o weli fo ne metta hunde fo dañi ndew gay ndew maya taw fo gasi hala ay ko Allah way Allah wayno Allah wayno sab min gonam ko mawdani gacci mawdu meden gonda misud meden farba sali bugal kanyum halani mi nangi makko e nangeji gulnedi wonde on sa kanko de nangi makko wulini kono ko biiden ko sa fu men gartu e silay gise e ganduda wonde kanko mawdo yorbas sabu nyande silay ganduda wonde lelna do mosle cheno say nuru say kumar do woy umma andi tan kam o do lelido hande so tawi ma wonbe nuudan yettabe si e jo fuf silay ne rewbe nyamare tedde jogadan yobbe sana nuududo hay goto silay anda mo rewata gonga ne wodi dum ko ndew nde do silay juulote do kanko mawdo yorbas so haali goddo kongol tawani wodi dum don ko hunden tawda kono kanko e silay gise ko beren hawnaade ko heewbe ne heewi jamantiruuji kono kambe be buri jogade wuni e ganduda e jamantiruuji sabu ko biida ko naane sile gise en gohre mawbe meden mo ganduda wonde Djibi Seyra Hussein Djibi Seyra Faye min baddi ngurnam wonde sile gise nan timmido yata mo colossal 12 anno men do bangi gita o wi wonde de sile gise de bandiraabe fonnudum kambe mawdo Samba gise en laminien kam foko ram yalla yurmo be yaako be mbino sile bundirte jawdi ni bucci dum do yo arti hankari yo anduno rokkita jawdi di wi sile jabi be wi banda men di do jawdi di al rokkimi wana min tan ko jeeti ko di ko jawdi ko dernaade wana artu kam min tan ko dum do ko nedda gal timmugal e neddo gal ganduda jawdi no way musini hewbe ngotili be jawdi ni sabu way be ber ko bo jubbi woppat bo juggi woppat sababu ni bari ma neddo lilo wala ladde wonde wala awo jawdi ko label kine kon non bawdo wakilade dum hunde fo bada kala neddo meno do mo tawde Zaire o wanni mo fodde de ganduda ka taw kala de bi ma wonde de fodde timmi felore netta dum non sile gise be o mawde dembsi o jama e burbe danje wuni e ganduda wonde dan yanko dum ni holko on sababu holko tocci dum sababu o gayni halaka sa jidda baba wi jidda ma fo jidda dum kono jiddo ma nafma bura dum yidde ey kanko dañ nafi yimbe be wona bandiko en tan nafi ko aduna alay sago yimbe jidam nafor yetti gurdo way may dum yetti sile gisi nafor en neware tawata ko mo wadda yimbe carte kanko yimbe nyamdar fofu ko kanko mawni kinaki neddo no wona galle joni nafo kono tawa ene mawni kine yimbe be sed kanko tawata ko mo yeddindira yimbe be mo wadda mumen carte mo wadda mumen damier ala ko neddo hono no mumen ni tan dum non buri yodde dañal kanko Allah teddini reemu e leñol golne
alla teddiniri ada andi joni ada wadana yimbe mbasa danje woni wallahi no wodi e wad non ko sa wadani yimbe ko barta ko ronki yarude yeso a dañani woni badal gal go o wadani leñol gol kono kambine alla hokkibe woni bas ala leñol gol woni fo ko darido ha alla hokki dum ko ko yeddano fof be gala hande miskino leñol gol ala miskino dum kadi ko tinare mbawno hebde ko be kebi fo be nyama joni silay kadi buri yode ngurdam mabbe ko cukalel mawdo ko mawdo woni mawdo mabbe ko bayla rewi hen ko samba rewi hen ko kanko silay rewi hen ko lamin rewi hen ko amado amadou amadou won to ko mabbe hande abdoulaye rewno e lamin kambe fo be mayi heddi hande mabbe ko amadou like e kono mawnirado ko mawnirado minirado ko minirado kambe kalidou bayla kene men e kalidou bayla kam dan yank won kalidou bayla yumum e ba mabbe jidi yumay ba ni tan way ko be dindirado borsa mawdo len hakkude mabbe ay aha ko dum wana korsa ko bandiragal kadi hunde fo be baddi ey dum non Moutar Moussa Ndiaye en ciftoro do kadi dan yanke mawdi jontadu biyetede Moussa Hamad Samba wala biyama wari Allah nyang jiako do nabaji siwoldo koy mawbe dan yanko be fewnu hunde be jeya kadi ko jiyaado Allah mojjo ponnodo fetude ko no fetani jawdi ndi fofu lesmu mo heedi Allah ne andi hewane jamanteru gurdo mo kalis kono ko ko les jawdi ndi woni kadi ko dewal Allah dum non Allah sago jamanteru ji dina kale Moussa Hamad Samba seydi sile lambal haris eden jettam eden jetta banna ba o passas bo do heedi suba be mbodo andi won do kedi ey dum non Moussa Moutar Moussa Ndiaye ey be dandi mawdo dem si wonde yewtere men ande wela sabu wonno ko yewtere wondude yidde sabu beden di wonde de biere wonde ko sambaaji on ko samba jom jawdi en be do fof ko beden don samba Moussa Ba ben alfa mo jangani samba Moussa Ba yantu de alfa mo bida alfa Umar Cham yantu de Umar Banya Chamen jona yanti noy kam to jorfube to wonno kam ko kam mi je hen bi jeya kadi mi buraka hen wallahi alfa Cham o wadi ko jamanteru kewdi badani kadi ne wadi ne kanko wi mi demba mi mi nam wi mi nimsiri ko mi wadano dum ko adi parce que mi wawi wadde dum boy nde o asi foras foras on sa hawre makko mi sikko hedde temedere million parce que mi demba mi nimsiri mi way mi asi hande foraso kono bonno wawno wadde mo kono buri joni dubi sappo wala nogas ande on kanko wadi ko nimsiran dum Umar Banya Cham wala miyam Umar Cham on ko teba ngeyen jiya ene wonde bi yumum ni wi alfa ene wi e no yeteno mini ko kanko Umar Banya Cham ene wi Umar ene wi jibi kambe jidi yumay baba ey ben kadi nge to teba to ko fewn bi ton hundi ko fewni hunde e jamanteruji di sen bi eden kala dum baba gaste eden jetta Allah non eden jettabe ko biino den nane ko dum joni ngurdam futan ko dum non mawdo demba si do tongirda do wonde do ganduda to bangi alfa chamen kanyum menyumen ena gasa wonde hankari yewter meden ko biiden ko di won ko ene wuden de wono mawdo meden ganduda jiado ci lon sam ndongo saw hammat we wonde sebbitade hade tebbitade hebbitade ne hedi hen dum non yewtere men woni ko laywude e ganduda yewtere men ganduda biiden wonde ko ferbe lawol fernobe lawol be goni jamantere be jihi be barkini kadi bandira be naftru be ganduda kawrbe lajal be yalla yurmo yafo yafo maybe juude kala heddi be wurbe hande kambe ne yalla juude balde barke o wonde wadi wonde be naftru ma kambe fof a wurde mabbe dum non hol wasiyende tongirta mawdo dem si yewtere meden e biido yontabe be gurdude wonde hanki ey Moutar Moussa mi weltima e noddanndu sabu neɗɗo haani weltade tan koko andi noddirɗami koko gandumi ɗum noon mboɗo yettuma e ɗum kadi paama ñande nodduɗami fof mboɗo e disposition ma
tawde ko haala ɗanni yankoɓe haalete saabu ala ko welatami so wona ɗanni yankagal ɗum tan gandumi kamɓe guurdumi mbiɗo yaara joni e duuɓi capanɗe jeetati duuɓi jeeɗiɗi hikka ɗuɗɗimi ɗannade mboɗo yaara e wene deja ɗum noon wonko gandumi hen mi weltanimama e noddanu ndu guddirten tan ko hono bandiraɓe meɗen jolfuɓe nanno ɓe mbinoɗa yomi nannuɓe eyo koreji alpha thiam e oumar bagna thiamen e hammadari hammadari joni ɓe ndendunomi seeɗa nde ko hammadari e oumar bagna ko ɓiɓɓe yumma ɓeɗo ko sukaɓe joltuɓe fewnuɓe hunde e nder jamanteruji ɗi mimi yama ñande wonde so allah jaaɓi ma en gartu e golle mabɓe ko adi foof bandiraɓe heeɗiɓeɓe en calminiɓe en beltanimamaɓe eɗen ñaganoɓe allah moƴƴere hitande nde natɗen nde kadi yallah waɗan en hitande moƴƴere ñaw gonɗo e aduna o yo allah ittan en ɗum allah ne wawi yo itta ɗum e moni fo rutto e galle mum rutto e ɓesgu mum jomiraɗo ne wawi yo waɗan en ɗum moutar moussa ndiaye mi weltima waynima bandiraɓeɓe ha gongol so allah jaaɓi kala nde nodduɗami mboɗo pari tawi ko pour ɗanniyankoɓe ɗum noon mawɗo Demba si men beltirimama ngal ɗo ko damal udisingal sabu mbiɗen wonde gandal nen dar wakkade soɗi soktata ɗum ko ɗemgal ɗum ɗo ko hunde en ganduɗa en udditi damal noon kala kadi ɓe ganduɗa bandiraɗo ɓe ganduɗa ɓen kalani bisimilla mabɓe mataw won debbiɗe wona yejjidde sababude ko aduna way noon ɓe mbi wonde kala mo limti timminta ɓe mbi wona limde juuma ala kala limtuɗo timminta ɓe limtuɗa ɓe ɗum noon kala ganduɗo goɗɗo kadi ɓe ganduɗa en kalani ɗum e bisimilla mum yewtere nde kadi udditima kala kadi jiɗɗo hen wadde ɓeɗo bar gotogoto to banggue sile guise en walla yorɓas en ɗum ɗo hankkadi fawi koye yiɗɓe mabɓe sehilaɓe mabɓe enɗam mabɓe e ɓesguji mabɓe kala koɓe jiiɗi wonde ngal ɗo damal ko udditingal ganduɗa kadi kala ganduɗo kadi ɓuuri ko ganduɗen ko bisimilla muɗum wonde e ndeɗon yewtere ferɓe lawol ɗum noon ko kanko mawɗo hande wono koɗo meɗen ɗum noon ga haalirga ko Moukhtar Ndiaye bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ko wi ko hitere nde yo natir men e jaami cellal ɓuurale ɓamtare e kiisal tawan e wonde cellal cellal ngal nde wonde kalis nde wonno bayal wi dañen kalis ko rumtirgal bandiraɓe yo jaam kiisal wonmon wona e men hawoji saaha goɗɗo kadi garten e yewtere men